acca nanɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓe ayaw habride Pindi TV on calminama on juurama on beltanama on mantama ha woni gonga ko weltare artude émission mon gandal ceerno Mody ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata ceerno soyne yide yotte jabbe hoto yewni on paami ha min mbari arde kono foof koye jaam tan kono hade nden ko salminde hilifa min diine hilifa men aada toɓe goni no goniri ɓe calminama ɓe juurama ɓe beltanama min calmini ceerno Sama Samou Rabbi ceerno salminama juurama ceerno Aliou Thiam toon to Wourossogui to gonda eno gonirta salminama juurama weltanama kono min calmini Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass khalife général toon to Medina Baye salminama juurama weltanama kono kadi min calmini Cheikh Ahmed Tidiane Ba khalife général toon to Medina Gounass to woni no woniro salminama juurama kono en calmini Touba Tivaouane Ndiassane Layen kala to kilifa diine wawi wonde min kaari Ndiaye gorko Medina Ndiaye ɓe wima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yo jaam Allah wonema kono hade nden mi salmina ceerno Mody kaalo ko iwata ceerno soyne yide yotte jabbe mboɗa andi kam on jiwninomo no feewi kono kanko ɓurnomo ni yewnude ceerno men ceerno Mody Aidara assalamu aleykum eyyi wa aleykum salam Khalid alhamdoulillahi rabbil alamin yettude Allah e gargol men e artugol men ɗo kedi par ce que yimɓeɓe kam jewninoma tawi ko gonga eyyi min mi winoma noon min mi winoma Khalid sa yiɗi nande gonga o saha kam ceernaɓe Sénégal ko min waɗa ɗo bose attan min tan waɗa ɗo bose won jabɓe noon won salib anani maɓe jaab mbaɗa salmina kala ndaaro Pindi TV debbo e gorko appel aji kewi suka e mawɗo anani en calmina joom galle o en calmina technicien uji kedi surtout eyyi yo surtout par ce que ɗo kam aɗa heewi ɗo yiɓɓe ɗa fansu tan gonɗo non ɗon galle o fansu tan gonɗo non ɗon kono ceerno haɗa en goɗɗoyde aɗa andi eɗen mbiya massa manam troupe Amadou Tidiane jahonnoɗo Fouta ha ɓe mbaɗa accident eɗen mbiya yoɓe cemore jaam woni Sadio en e Thioune en kanko Amadou Tidiane gañude hen seeɗa sehilma eɗen mbiya kadi yoɓe massa accident on ɗon moɓe mbaɗi ceerno eyyi Khalid hoddiro kam haytata eyyi so Allah inni hunde waɗat tan eyyi wawi min noon accident wonko ɗiɓi kamin muusde seeɗa Khalid accident eyyi nda min mi wawa jabde onon yimɓe gaño ƴetton photo nannoon e Facebook Khalid eyyi surtout tennoɓe gañori ni blessure uji foof nanne fof nanne e télé internet Facebook aɗa ɗum wona lawol Khalid wonkoɓe kanduno ballal walla goɗɗum ko wona Facebook joni o wiyen neɗɗo bon Amadou Tidiane mbaɗi accident wima nuldon photo mabɓe haade mi nuldudema kalis eyyi ɗum wonɓe ganduɗa kadi e accident ɓe mbaɗa hen commerce accident mabɓe o ɓe mbaɗa hen commerce ayan Khalid ayan yeppade intellectuellement anani eɓe ƴetta photo je eɓe nulɗo ɗum yimɓeji mabɓe gonɓe caggal leydi ɓe mbiya balle Amadou Tidiane en namari koɓe waɗɓe accident soɓe nullama uñaji sappo ɓe totta Amadou Tidiane uñaji nayyi min wima noon ɗum kam wona lawol vraiment ɗum wona lawol yoɓe duwanoɓe kala balloɓe yo walluɓe tan saabi Allah wallirɓe saabi Allah Khalid baɗɗo accident sa ɓennan ɗum hottaji kalis mum surtout ceerno ana meeɗi waɗa accident ya Allah suru woɗɗina min namno ala Khalid comme jiɗanɗo ɗum accident musiri min ɗum namno waɗɓe accident noddama Tidiane namta ɗum Khalid amin nande ceerno meeɗi wadde accident mi namnoto tan won namdal ganduɗa Khalid namnetake noon non ɗon ceerno men ceerno Mody Aidara eɗen mbiyaɓe tan yo Allah ɓurno manam blessure uji ha nan ɗon ɓe duwanama no fewi kono ceerno won ko jinnomi kadi kaalen seeɗa aɗa andi ɗeɗo balɗe won actualité goto garnoɗo ɗo woni manam premier questeur assemblée nationale Daouda Dia o watta kadi élire holta kadi o fawta e poste makko eɗen mbiyamo kadi félicitation ceerno sehilma noon ha Daouda Dia ɓe mbaɗi ko poti wadde neɗɗo noon Khalid liggey ma sa wawi ɗum a woppetake servi ndiyam bombude karo bombude kasuji ɗum kay Daoud no wawi ɗo sadetake kanko wima ɗum woni liggey makko ko wona wi servi assemblée nationale premier questeur assemblée nationale ko firti anda questeur ala min ɗum mi anda ɗum de questeur mana won joguiɓe ko banggue to ko kalis o ko wayi noon moftoɓe kalis ndesan ceerno andani gonga Khalid ko cikkanɗa questeur woni lawjoji e karoji ɗum cikkannomi an noon fonno ko wiide o wattama e banggal condamné o Khalid mi anda eyyi condamné o tottama ko wawi aɗa est ce que aɗa andi Daoud fedde mabɓe guila ɓe gonno cukalel kanko moftonno condamné o a tinano ɗum de ɗum kam miten nde wonno cukalel mi tawako noon eyi Daoud koye juuɗam mawni aɗa nden sukaɓe mbaɗatno cotisé no mbaɗa fet no petta bal meew buɗɗiɗi ɓe mbaɗatno cotisé kanko moftonno ɗum a waɗa ko ɗum ɗon rewe makko ha hande ha o mawni o wowi moftude kalis
wadda aɗa wiyamo félicitation félicitation yo Allah juut amin ay Kalid ay peewal no moƴƴi noon innama de feew par ce que so fewano o fawtetake ɗon o fawtetake e liir quoi gujjo no fawte toon ha so fonum to bonni kalis leydi mo fawte toon ay juulɗo feew yo nunɗo yo nun kanko noon aɗa andi hay Kalid armi haalanmaade est ce que aɗa andi kondani piindi kanko moftat ɗum a tinino ɗum a tinani min tinani non ɗon eɗen mbiyamo tan félicitation yo jogoro jama non ɗon sehilma kadi salminima Fatou Lawɓe Fatou Touré omon salminma no feewi vraiment ceerno Fatou Lawɓe eyi omon salminma no feewi ngandumi kankone Kalid mbaɗi wonko jinmi haalde e Fatou Lawɓe jam ko jam wona jam yaɗan yembal kam natti wadde babiraɓe ko tawi babiraɓe fof maayi gila Fatou Lawɓe uddi toon bitik ceerno koye télé gonɗa ɗum tawi mbaɗa haala noon ɗum tawi mbaɗa haala wiɗa gila Fatou Lawɓe udditi bitik cuurayi rewɓe jiiti cuurayi Fatou Lawɓe woto fof jeehi laakar cuurayi no ɓeɗa cuurayi Fatou Lawɓe sa fof wi ɗum kay Kalid wadde yembal kam babiraɓe fof mino wino kam ceerno muudi aran cuurayi min mate ko kaji ɗo deñ mi yaha laakar mate kaji ɗon maaya min mbaɗa yiɗi wurde ha ɓoyten uppireme goy non noon en calminimo no feewi ha Fatou Lawɓe ceerno jinnomi ko garen e koyɗi he garen e koyɗol ngol hannde koyɗol gotol tan ari ɗo woni Dawda Ba ha gonɗo toon to Italie o wi kanko ko leeli ɗo omo hoyɗi kala ko liggino e duuɓi 5 ina majjirimo te o wi koyɗol ngol ni jaknimo tete balɗe koyɗol ngol ko jowri wontude gonga par ce que omo majjire kalis ko heewi o wiyete noon Dawda Ba woni toon to Italie omo namdoma ngol ɗon koyɗol holɗum woni sadaka mum ceerno men ceerno Mody eyyi Kalid ayi won koyɗi gandanɗa wona hasard ayi wonɓe caggal leydi ɓe noon kaldani Italie France Europe États-Unis aɗan toon ala taalibe yangi yelwan toon hay sa yiɗi sakkirde ala almuɗo kamɓe noon on ɗon occasion ɓe dañi ɗum tawi ɓe cakkirta Kalid neɗɗo mo sakkirtano aɗan kalisma majjat yo sakkirat kanko Dawda yo yaltin sadaka pour koyɗol makko pour koyɗol makko ngol wonde gonga joni wona gonga wona wi joni kala ko mofti majjat joni wona gonga yo wattu sakkirde caggal toon ala taalibe yengi yelwan yo rendin kalis o nulla ɗum ɗo e Sénégal o ƴeewa ceerno pirotoɗo e télé o toto ɗum waɗa wawi ɗum tottude comme soit que almudo bewɗo gon waaji goto oustaz almudo bewɗo gonɗo Mauritanie walla oustaz ko tawi question sall en walla Ira Ndaw en o tottaɓe ko tawi question makko o tottani ɗum Ira Ndaw ko tawi question makko tottani ɗum Aliou Sall an joni koyɗol so ari ceerno Mody firoto feccude kalis so ari ɓe to pecce ko to pawɗa ɗum ode ke arema direct tan wi yo nelde kalis yo noldam kalis o mi sakkira Kalid almudo yaltina sadaka neɗɗo sa ɗannima yaltina sadaka Kalid sadaka no haɗa neɗɗo no fanka ko heewi Kalid joni noon yimɓe cakkirta caggal leydi naɓe kadi ɗum tampinimi ɓe ngala almuɓe moɓe cakki ngala taalibe yangi yelwan toon almum mabɓe ko almum VIP ɓeyat almum jogo mbib daro fawa ɗum ɗo jogo mbib no mbib aɗa noon kam welani sakkude won jiiya almum jogo guitare fawa pañe jogo guitare sa wirde ɗum wona sakkirgol wona sadaka on ɗon aɗan wallan pour waɗa wot produire te Allah yiiɗa musique aɗan wallan pour a waɗa produire te Allah yiiɗa musique anani yonolɗo kalis o mi sakkirnamo non ɗon waɗa omon yebma Dawda anani ko ceerno men ceerno Mody Aidara wima neldama kalis o yaltinanma sadakeji ceerno udirten ɗum question ngaji ko oɗo o wi kanko ko ceerɗo debbo makko sababu nde debbo o jaɓata kanko omo mema téléphone makko manam debbo o e hoore mum no jogui téléphone no jogui WhatsApp kono gorko o so yiɗi memde téléphone debbo o saloto walla wiyamo tottatamo code sema o gorko o noon natti ɗum wawde mumje o serima o namni noon ceerno Mody peut être ko waɗi ko lawol walla wona lawol hay sinno ko min mi serat noon ko tahi o fewani walla woni mo fewani debbo est ce que gorko kadi ne dañi droit memde portable debbo mum joom suudu ma e dow joom suudu ma debbo ma fof an jeeyi mais portable c'est privé ceerno portable sagame debbo ma c'est privé sauf mon mari sauf joom galle ma Kalid jogoɗa téléphone joom galle ma wima lumam téléphone ma calɗa to pawɗa ɗum ko mbaɗɗa e téléphone o mais ko gorko waɗata e téléphone debbo mum wona debbo ma est ce que an aɗa jaɓa annene debbo ma mema téléphone kono on ɗon mate jogui suko ko joguiɗo suko ala wona kono yodani quoi c'est pas présentable aɗa ƴetta téléphone debbo ma walla sac debbo ma aɗa mema ko waɗi présentable
ala joni min kam na holɗum waɗi présentable so téléphone debbo ma soni mbiyama arno to wonno dowoma taw ko jaggo ɗum wawa wadde décroché alo an ka holo jollu debbam kay no wawi rewde yam ko kalta ko ala kay ay kalid ay rewɓe hewɓe no mbaɗa anda mbaran koye téléphone ummi mbaran koye téléphone ummi mbaran koye téléphone ummi joni rewɓe ne mbara worɓe nder téléphone e nder téléphone e whatsapp o kalid min mi yi debbo leli suudu makko wi farma ko mbaɗan hôpital noon te wona gonga pour on nelde mo kaalis pour on nelde mo kaalis kaalid an a dañat joom galle ma ala min joom debbo e a dañat joom suudu ma no hanma téléphone ma taw sirani yottata téléphone o non ni si an aɗa yiɗi téléphone ma debbo ma ni mema min téléphone am ko cabine téléphone tan koye hakkude galle powɓe min haɗen neɗɗo heɓde ma heɓ neɗɗo ha para on waɗa décroché wima ceerno mon neni anani kaali téléphone ma waɗ hen ko siiri sinno téléphone célibataire bo aɗan célibataire uji kam no jogui won film uji mbaɗade téléphone aji mabɓe ɗin kam téléphone célibataire kam célibataire uji téléphone célibataire ƴeew ƴettu téléphone célibataire mbaɗa manipulé mbiɗa ko wonate wona film guerre wona film karaté kaaliɗo aɗa andi film mbiyatma en a meeɗi jeune joɗonno ƴeewa en jeune ƴewta en no wawi kaalid taw ko téléphone jeune kam ala base hot même gasa mimi bom daña bakkat ma yi hen ka welanima film uji holɗo film manam film Amitabh Bachchan en sam fuɗɗima haalde hottaƴam waɗa wiya kam koye télé gonnen sabu min kam mi haala direct te sam fuɗɗima haalde hottaƴam mbiya kam koye télé gonnen merci wadde ko séri ko debbo makko c'est normal c'est normal wota debbo had gorko mum téléphone gorko ma ala ko cutta ɗum c'est l'amour il faut partager l'amour y a pas de chercher y a pas de blocation sa waɗi bloqué joom galle ma kay ɗum firdo ɗum hoɗo waɗ bloqué joom galle ma non ceerno men ceerno Modou Aidara taɗum nela ceerno ganduɗo harata kaalo ko iwata ceerno mi profite tan mi rokkuma mbaɗa soufflé seeɗa mi salmina hen a Djiby Ould Ba mi salminimo mi weltanimama ko jeewowo mo yeeɓa Pindi TV almudam omo weltanima almudam min wallimo hawɗan ni nanɗon wadde Djiby Ould a salminama en calmini hen kadi Abdoul Malick Diallo kanko woni directeur voile d'or kadi ko jeewowo Pindi TV almudam kanko ko almudou ma gila mo fonno directeur o wona min walli ɗum min lootim kalisam ne ha hannene makko nanɗon en calmini kadi tokorama kaaliɗo Thiam toon to États-Unis almudam ma almudam tokorama almudam nanɗon Jariyata Sall a salminama no ceerno nane mi haalninomo ɗo hunde e Daouda Dia wonko jinmami hen kadi haaltande anani tawi wonmo calminta haade mi arda e question ngaji ala salmin sehil ma Mamadou Hamidou kam mba salmina on kam ko neɗɗam ko guiɗam Mamadou Hamidou nanɗon mba salmina Mourtani naaɓe foof jaɓel dem kadi sehil ma gonɗo ndulumaji jaɓel dem mba salminamo no feewi mbaɗe awi hoto wi sehil ma almudo ma mbita almudo ma kanko tan wi min komin jaɓel komi sehil ceerno min sehil goto dañmi woni Allah e nelaɗo heddiɓe fof almubam mi jaɓi Allah woni sehilam e nelaɗo mum nanɗon ceerno esaɗande an ka sehilam ɗum kom Allah waɗi ɗum gonɗa kadi almudam Allah waɗi gonɗa almudam te an woni premier almudo dañɗo carte membre ceerno moƴƴo nanɗon Sérif Mouhtar Ba mon salminma neɗɗo moƴƴo sehilam on kam ko ceerno ma jaɓi on kam ko ceernam neɗɗo moƴƴo yo Allah jokku balɗe makko amin nanɗon Daouda Dia o nelɗiɗo nelɗal mo o wi Horka Diéré guenale mabɓe eɓe cohli gasowo te eɓe jooɓa salaire lewru 150 000 par ce que gasonnode guenale Horka Diéré o ko natti wawde asde joni noon o wi haade o nawde kalis o goɗɗo mo yoɓoya ɗum te an aɗa liggoɗo e galle he o ƴettuma o nawma Horka Diéré mbattaɓe asende guenale neɗɗo so maayi te kadi ko bénéfice laaɓi ɗi ne dañta ma yooɓe lewru kono sa asi ha paari on ɗon so ubbama ma kureji mbi ko Allah wawni gasowo ɓe ndendinanma ɓe tottuma ceerno mum an kay a dañi kalis ceerno min soɗum mum kam somi dañi ɗum mi ƴettat nanɗon Daouda Dia noon nelduma ngal ɗon nanna o wi tawede paari noon jahat sa para alhamdoulillahi rabbil alamin Daouda wima noon mata wala kureji ala kanko mata wala kureji wawɓe gadde guenal kureji holɗum kureji kom holɗum kureji makko hoto Haroun hono asante guenal Haroun yonno Haroun wattanamo gasande guenal hoto Abou Diop hoto Samba ɓen fof no mbawi gasde guenal noon min ko tawi tan min halpulare mi jawi kam min ceerno har ceerno ko sotto mana ala warte sa kalim min a fota kam tawi a wayat way yow min mbaddi way to mare kam ceerno a wayat
min daw no foti ka wiide mbaɗa gasa gueɗale haru ka jare bandiraɓe ceerno nan woy en direct e plateau ceerno lewru 150 000 yoɓetada lewru 150 000 aɗa yo won lewru 400 000 asde tan bammule yo naw Abou Diop yo naw Abou Diop ha yo nan nder piiɗi Samba Gueye nen toon o wawe nawdude kamɓe fof ha yo naw mawni ko ceerno a woyanni yo naw mawni ko ceerno an dawde ko waɗanma ko yidande omo wano nawde woɗɓe woɗɓe yiɗande min kay so yiɗanno ko wiye kam ceernumaɗo arminoma gona chef de village Horka Diare ha arminoma gardoyɗa juma Horka Diare o arminoma gardoya guenaɗe arminoma gardoya guenaɗe gasoya guenaɗe e limbo ala koreji min kam nanguiram tan ko AZT min kam Harouna Manda Daoud nanguiri kam tan pourtant noon ceerno ko AZT o wi Horka Diare naɓe kamɓe mbaɗma choisir pour yo ceerno mode ar jogonoɓe guenale mabɓe ɗe aɗan ɗum kadi soit waɗa porté e ma kadi ceerno woto ruttin ha o wi kadi Harouna Dia ma won ko wallitirma saɗa yaha on so wano wallide yoɓa kam kalisam oɗon yoɓma est ce que aɗa andi Harouna jogini kam kalis Harouna Dia gonɗo Burkina o aɗa andi ala to jiiɗama hawmo jogonoma kalis yimɓe nan jemma kay haltan ha leer ɗum mi hen wona mi yinoɗo Maram Faye jogini kam kalis mbiya kam naw ɗum police so mi hino police ni tan ɓe mbiyat kam Maram Faye Sall no jogonoma kalis wallahi kalis Harouna jogini kam kalis wiyanma Daoud noon min o famde e gueɗam de Harouna mawni ko joginima kalis on so jogino wallirtata kam mbaɗa yaha guenaɗe yo yoɓam ceerno aɗan ko kalta ko information grave aɗa min ko jinmami namnade ambassade Burkina pour mi yiɗi yaade toon ɓe dokka kam visa mi yaha ha to makko min namnoɓe min yaware ɓe jawi ceerno Mody Aidara o ha mbiyaɓe nawa kam Horka Diare mbaɗa guerde guenaɗe ɓe kalna kam to payi ɗum non ɗum kam ko gratuit yaade Burkina kam ko gratuit ala passe Allah no moƴƴi ceerno a woyat non mataw ceerno mettini ko namnono ko ceerno uddiren tan oɗo question manam won sehima goto gonɗo France o wi ko jiɗo waɗandema visa gara toon mbetama fotto toon lewru kono min wimo an ɓanduma suusa jangol quoi comme ko yimɓe goni koye période jangol yoppo ha nguleyki ara o fewnanma visa mbawa yaade ko min moom haadimi kono o yehino ha o yiiɗi fewnude foof tan jaaha ceerno mbaɗandi kam min chaque jour koye erreur natani min ceerno Mody Aidara min chaque jour koye erreur natani kala mo cikkum tan no yiɗimi tan yiiɗami ndeke ala kalit warte min wimami suusa ɓuuɓol min wima noon kam min ɗo tan nanda to jooɗimi tan mbimami ceerno Mody Aidara suusa glace kono France woni koye tobde glace yo top jeygol kamɓe no ɓe gonirto min mbaɗa wawi to wonirto ƴeema tiiɗani ceerno an guema tiiɗ ko an guema tiiɗ an kaalid an ka hibon noon an ka hibon kay on gillo wik ka juɗo nande attaché les ceintures fat ha hedde février en mars en walla min wawi min kam jiiɗanɗa kam ko mbaɗanni min kam mbaɗanni ɗum tawi ñande jettuden taxi fa wiya kam ceerno jooɗo yeeso ndax mi haɓɓa ceinture tan an cikkata min koye si attaché le ceinture taxi kaɗani ɗum cikkuɗa min mam ngabba avion te mam yafare so Allah jaaɓi min mi haɗananimo ɗum de koto ceerno komi kalɗo tan komi manam komi kulɗo ngol ɗon janngol tampinma rek te min sa kalimi min sa haɗa mi ɓoyɗo ɗo caggal yeehi ha maw mbatti kam hanninde guenaɗe miiɗi wadde démissionné a waɗi démission ala miiɗi wopput na o namniɗo guenal so ɓooyi ma addu goɗɗum gueɗe ma wi ceerno Mody ko nanguir kam to kunta kinte noon te min wona kunta kinte ma joɓeteɗo lewru mi kala mi sohlani aɗa wi kam ka joɓeteɗo armi naw bama garde a guenal an ala naw bama garde a guenal non tout sauf ça woto wiya naw bama garde aɗani welani so wima naw bama palade a jalat ko tawi mbima naw bama guenal e celɗa aɗani welani woto wiyam naw bamma onon gonɗon ko yewatemi way onon fof gonɗon ko yewatemi eyyi kanten ɗo émission bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewonnoɓe a yaw habride Pindi TV on calminama on juurama on beltanama on mantama ha woni gonga ceerno so tawi wonmo calminta haade émission wuɗɗede calmina mi salminani hay goto salminta ceerno Mouhtar mboɗon udde émission o de non noon wadde bandiraɓe on jii hande no émission moon gandal ceerno Mody Aidara yaari on paami a kanko neɗɗo addanatmo information ji belɗi kono o mettinan aɗa andi asɗe bamule Horka Diare aɗa yeeɓe lewru capantati ujunere ɗum ala ko ɓuuri ɗum moƴƴuɗa ɗo noon sa yiiɗa tan goɗɗo ne yiiɗi bammanen noon nawmo
mina salade aadi ɓuri firtudaade a jetti wonnoɓe technique en ndewi mati o salminama no feewi Samba Gueye Thiat Walo e assistant mabɓe kamɓe fof ɓe calminama salade aadi ɓuri firtudaade eɗen mbiye tan à très bientôt e émission mon gandal ceerno moni ɗo e Pindi TV so allahu lamdo e jaɓi démission mo comme goppo